Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Man la Sister Marie, seen xarit, seen am di jàmm, seen àndandoo, seen dëkkandoo. Man maa ñëw tey di leen présenter seen émission Wakilare. Bu ñu waxee Wakilare nag, Wakilare, ça signifie beaucoup de choses, mais particulièrement góorgóorlu en wolof, loolu lay signifier, mais en pulaar, Wakilare ko kaafa Allah. Wakilare ko enen wondaaɓe, Wakilare ko enen hodduɓe, Wakilare ko enen wonuɓe ka saare ɓen, enen wonɓe ko village ɓen, enen wonɓe ka pays ji ɓen, partout dans l'Afrique. On weltanaama, on salminaama. Ko min noon hari annde walangol on o émission mo gooto, o émission mo yiɗuɗon, o émission mo faalaɗon, machallah. O émission mo anndanɗaa hoore ma ko jeune ɓe ɓen ɓuri mo waɗde sohla. O émission mo anndanɗaa hoore ma mo waɗi concerné toutes les femmes, surtout ɓe anndanɗaa ɓen hoore ma, ɓe okkitirte hara ɓe anndaa moodi maɓɓe, ɓe okkitirte hara ɓe anndaa ka ɓe yaata, ɓe okkitirte hara ɓe yiɗaa moodi maɓɓe. Voilà, kono no mi haalirani on rek, jooni en yahen ndaaren to clip CK Mariage Forcé, yehen ndaaren mo, amen mo noon kadi haa o lanna, heɗitoɗen haa moƴƴa kadi ko yewti en kon, parce que ko yewti en kon no waɗi important, no yewti en kon no waɗi heewɓe ɓe yiya en hoore maɓɓe. Ma en ndaaren jooni CK. Bonsoir, maman. Bonsoir, fiston. Comment tu vas? Ça va, cousine? Hey, il faut bien saluer ce monsieur-là. C'est le fils à ton oncle. C'est lui qui veut de toi en mariage. What the hell? Ben, maman, moi, je suis amoureuse de quelqu'un d'autre. Si tu veux, il faut parler en charabia. Tu vas l'épouser. voilà, comme ni no min haaliranno on noon jooni, haa jooni hiɗen ka nder émission Wakkilaare. Comme no min yewtiri on noon, haa jooni hiɗen ka nder émission. Jooni noon min yaha min wanna on ko fii ɗum haray addi en ɗo hannde, ko fii ɗum wonɗen e yewtude hannde, ko fii mum wondiɗen ɗo, parce que ɗon anndi mariage forcé moƴƴa, mariage forcé fondata famille moƴƴo, mariage forcé heɓata résultat moƴƴo. Ɗum ɗon hiɗen anndi ɗum. Ko juuti wo, ko juuti, ko sakkitorta ɗon ka bonoyta, ka sakkitorta ɗon ka moƴƴoyta, ka sakkitorta ɗon ka Allah ya barki. Donc toujours min tori on, accon waɗde hono ɗin piiji, mawɓe ɓen ɓe walla sukaaɓe ɓen e sukaaɓe ɓe ɓe yiɗi ɓen, jiwɓe ɓen ɓe wakkiloo ɓe ndaara mo ɓe yii on, hara ɓe yoya haala ɓe waɗi mariage, parce que omo mari mbuuɗi, parce que o alaa, parce que mo yiɗi ɓe, parce que ko goɗɗum rek ɓe faala e makko, ɓe yaha ɓe waɗira mariage, ɓe wonira e makko e fii ɗum. Dewgal wonaa forcé, dewgal ko giggol, dewgal ko ko anndanɗaa hoore ma ka ɓernde iwrata. Dewgal ko ko anndanɗaa hoore ma ko ñande wo, lewru be, semaine be, ɗa hoore ma ko an engagé pour mariage. Il faut assumer tes responsabilités. Ko ɗum noon fayɓe ɓen, nde ɗa waawa okkirde goɗɗo, accu mo bete haa o holla ma mo faala on. Accu mo bete haa o holla ma mo anndanɗaa on hoore ma ko on ɗon o yiɗi, ko on ɗon o faala wonirde e aduna makko on, ko on ɗon o faala vivre le restant de sa vie, ko on ɗon o faala partagude le restant de sa vie. Ko ɗum hannde min adunoo ɗo min addi pour yen waawi yewtude ɗum ɗon, faamondiren, éviten piiji goo, mais yehen ndaaroyen jooni clip on ceka. Tu es mon beau gosse. Tu es la plus belle, bébé. Yo xame fañi sotoxono to ina soto ina xa lâché few. Mi lâché ma bébé, mi lâché ma. Imma suma kinere nana fama fu. Xame fañi nira. Ngeni ge fañi naibe. Mwami tana gomma. I love you, I need you. Ira gomma honey. Lagine diye, yandi wo mu Mali. Guinée faye, yandi wo mu Mali. Foriyaye, yandi wo mu Mali. Ifira, ife bara gonga, ilima mbala toro. Mbore na ri bonye matandi. Mara fanyi kuixi mwa mai bonye gabwara. Igani misa dununya. Wangoma. Mwa makamena gango moya jimana vera. Mfatala, mfatala. Ntawa magina na gango na masuma nenga love. Fatara, fatara. Ntambira ke xamena xamme moya jimana vera. Ali Samson Sheka. Bonya wa ma bonya na wa wa lu. Era love. Tu es mon beau gosse. Ndiana ke ilele di. Aye, aye, wumfiema. Ntawari sanzoroma. Navangame, navangame. Ah, wei fima. Ntowa masheka hona fuma mweza. Tanwa magamana hona vangame, navangame. Kali muzeze vima. Mara vangi bansa. Kali muzeze zarangambe zanso. Sili pusare gansa naravama baby. Citoyen sare gansa. Stringi sare gansa nananavama. Awambawa nananavama. Iwa mafena gango naravama ne boyasa. Awa, Awa jooni ɓay en ndaari on clip ɗon, ɗon anndi en ami mo hawlanni o yiigoy miɗo lakka ha hari miɗo amude noon. Enen fof mi sikki on ami ha moƴƴi. Jooni noon en aray yewten toujours, en artay ka émission Wakkilaare, toujours ɗon ndaarde men ko télévision Alba TV, comme no woowiri noon, comme no faaliraɗon noon, comme no yiɗirɗon noon. Jooni en aray toujours yewtiden e fii sujet mo mi addani on hannde on. Ko honno sa okkitiri ɓiɗɗo ma, ko honno jooɗotoɗaa yewtira e makko, ko honno jooɗotoɗaa yeddi ɗuman yeddira mo, ko honno waajorta mo, ko honno anndirta so hewtino jogitora moodi makko, ko honno respectirta moodi makko, e ko honno jogitorta jon galle makko on, e famille makko on, e galle makko ɗen, ko honno o gérirta ɗum. Ɗum ɗon ko onon mawɓe ɓen mi lanndii ɗum ɗon. Ɗum ɗon ko onon mawɓe ɓen men faalaa haalano men ko honno préparer ton ɓiɗɗo mooɗon si tawii on engagé mo mariage, si tawii on jombi, o jombaama himo yaade ka moodi makko, o yaltii ka galle mooɗon himo yaade ka moodi makko. Ka o yahata ɗon non o anndaa ton, o anndaa moodi makko, o anndaa ka o yahata ɗon, o nantaa haala maɓɓe kan, o anndaa ton hay gooto. Ko honno o waawi wonirde e nder nden ɗon saare nde anndanɗaa hoore maa himo yaade e muuɗum, o anndaa ton hay gooto, o alaa ton mo yewtida, o alaa ton mo jalida? Ko honno moodi makko duwaa mo accueillir-de, ko honno moodi makko duwaa mo respectir-de, ko honno moodi makko duwaa mo wernirde ka muuɗum, anndina mo kat ɗo en arii ko leydi jananiri wonɗen, ko honno waawirɗaa wonirde e jamaa on, ko honno waawirɗaa fijirde e jamaa on, ko honno wondirtaa e an. Jooni non en aray yewten ko anndanɗaa kon hoore ma, ko responsabilité debbo on ka nder galle makko. Ko honno o yewtirta? Ko ɗum ɗo woni ko min addani on hannde kon. Ɗum ɗon ko onon mawɓe ɓen jeyi ɗum. Ɗum ɗon ko onon sukaaɓe ɓen jeyi ɗum. Ɗum ɗon ko onon yoni ɓe dewgal ɓen, ko onon jeyi ɗum. Ko enen fop jeyi ɗum. Kala mo anndanɗaa hoore ma hiɗa e mariage, walla ɗa faalaa jombude, ɗa faalaa jombeede, ɗum ɗon ko ɗa anndanɗaa hoore ma haray ça te concerne. Ko enen fop, ko haali pulaar, kono ko fow jeyi. Alaa pullo, alaa jolfo, alaa gerseejo, alaa soosoojo, alaa kala mo anndanɗaa hoore ma on situation ɗon hiɗa yiwde ɗum, walla musiɗɗo ma no waɗde mo vivre, walla musiɗɗo ma à côté himo vivre de on situation ɗon, ko onon fop jeyi ɗum. Hay min o dariiɗo ɗo, ko e moom mi bokki. So tawi hannde mi ari addani on o thème ɗo, hiɗon anndi ko fii miɗo anndi fii muɗum seeɗa, fii miɗo yiwde fii muɗum seeɗa. Ko ɗum waɗi si min addani on hannde o sujet ɗo, mariage précoce, mariage prématuré des jeunes filles d'aujourd'hui. Mi weltano kala mo anndanɗaa hoore ma non, no yiiruɗaa o haray meɗen heɗi on, no faaliraɗaa o haray meɗen heɗi on. Ko onon mawɓe ɓen mi woni yewtudude kadi. Ko si goɗɗo a jombii mo, a lanndaaki mo si mo yiɗi, a lanndaaki mo si mo yiɗaa, o anndaa ka o yahata ɗon, a ƴettii mo. Nanangol on onon mawɓe amen ɓen, respectugol on onon mawɓe amen ɓen, ko ɗum waɗi hannde si meɗen jaɓa mariage forcé. Hannde si meɗen jaɓa mariage forcé parce que men alaa choix. Parce que ko anndanɗaa kon hoore ma kadi, ko nanangol mawɓe muɗum. Afrik ɗo enen ko ɗum annduɗen. Nanangol mawɓe muɗum enen alpulaar ko ɗum annduɗen. Nanangol hoore mum enen ko ɗum woni société men on. Il faut que nanana mawɓe ma ɓen. Mawɓe walle men fii Allah, fii hoode annabiijo, wallon men, naadon men ka men yiɗi ɗon, wallon men, naadon men ka anndanɗaa ɗon hoore ma. Si men yehi janngo janngo, on ninsoyta. Si men yehi janngo janngo, men artoyta. Haray ko pour la vie. Ko ɗum ɗon inna mariage. Mariage hiɗa yaade ko pour la vie, wonaa yayo hannde arta janngo, wonaa yayo faɗɗi janngo arta faɗɗiti janngo. Haray ko ɗum ɗon men faalano yewten ɗon, taw sen faamondiri. Après men arta kadi ka émission moɗon Wakkilaare, inchallah. Fabulous music. Ko sewi wayni no hanki, nde wiyeyi leydi goto. Sewi o Allah rene, andi sewi ko yawinani. Ko sewi wayni no hanki, nde wiyeyi leydi goto. Mi waloto mi ɗano dako, andi sewi o daliliyani. Min dandi Allah, mi Allah, min dandi Allah no joni. Ka teddungal won sukaaɓe, mi laare na bottaju kan. Mi alay, mi alay, mi jogo ko ma wakkilo. Hawtu bakkele weldata, hawtu bakkele weldata, hawtu bakkele weldata. Hay ɓe weldi ɓe laɓondirta. moƴƴa. Ko billa ñaani, hay waare ñaada, heppa billa moƴƴa. Gakka waare ñaada jiwle. Mo inni giɗo mo yiɗa ɗum, mo inni giɗo mo nafa ɗum. Ñande ɓe nangi ɗawo, o nafay mo ko Fuuta Fillo. Mi dami walay, mi galu yurmi, siri angarali, kasari yayna, akilando. Chéri, eh, oui. Chéri, eh, oui. Chéri, eh, oui. Chéri, eh, oui. Et voilà, toujours hiɗon anndi hiɗen ka émission men Wakkilaare, ka télévision mo Alba TV, ko min, toujours ko enen woni ka sujet mo ardunoɗen naane. Ɗon anndi jooni o jombaama, o ari ka moodi makko, o jombaama, o ittaama ka neene makko e ka baaba makko, o ari ka moodi makko, pour moodi makko yo hollu mo fii aduna, pour moodi makko hannde kadi ko kanko woni kilifa makko, hannde kadi ko kanko woni jon galle makko, hannde kadi ko kanko anndinta mo ko hedditi kon ko aduna makko, ko honno o wuurirta e moodi makko ka galle makko, ko honno moodi makko wernirta mo, ɗum ɗon fof en anndi, en ari e muɗum. Jooni hiɗon anndi noon, jamaanu ngun hannde ko ɓe waawi kon ko fijundaaru. Fijundaaru noon moƴƴanaa wonɗo e nder mariage. Fijundaaru noon moƴƴanaa mo ko ɓaa. Fijundaaru moƴƴanaa hay gooto. Fijundaaru ko paykun, ko paykun fijata, ko paykun jalata, ko paykun woni avenir, ko paykun woni ko anndanɗaa kon hoore ma, ko ɗum jamaa on fof faalaa heɓude. Sabu no sa ari ka moodi ma, ko torotoɗaa ko respectude moodi ma, ko torotoɗaa ko heɓude makko ɓiɓɓe barkinɓe, ko torotoɗaa ko wondude e waa galle ma ɓe haray ɗon fof ɗon hejji, machallah, ko torotoɗaa ko wondigal e hejjigal e duwondiral, hara wonaa ñande wo ñande piiro e sonko. Ka jamaanu men hannde ɗo, min faala accinon men mariage forcé, min faala accinon men okkugol mo mi anndanɗaa hoore ma on, on ɗon o yiɗaa men, walla menen hara men yiɗaa mo. Min faala accinon men onon mawɓe amen hannde, min faala okkon men mo min faala on, okkon men mo min yiɗi on, Okkon men yiɗuɗo men on, hara on okkiraali men fii jawdi, hara on okkiraali men fii miile, hara on okkiraali men fii jawdi aduna. Sabu jawdi aduna ko ko lannata, jawdi aduna ko ko maayata, jawdi aduna ko yaha ara. Hannde si a heɓii, janngo a faɗay. Hannde si a faɗii, janngo a heɓay. Ko aduna on yaari non. Aduna on ko non yaari. Wallon men. Kala jombeteeɗo iwa ka moodi muuɗum, onon mawɓe amen, men torike on yo yewtude e makko, waajoɗon mo, yewton mo. Hey, sa yehi ka moodi ma, ko nii jogitorta moodi ma. Sa yehi ka moodi ma, ko nii fonkirta moodi ma, ko nii respectirta moodi ma. Ko ɗum ɗo woni tes responsabilités. Ko ɗum ɗo woni ko sa waɗi ɗum, moodi ma on sonkata, moodi ma on piirata. Onon kadi worɓe, so on jombi, on addi oti on ka saare, on itti mo ko village, on addi mo ko saare, ko yo on hollu mo fii saare nden, ko yo on wallu mo fii saare nden. Wota on accu mo ɗon, jaggiron mo comme villageoise, aron utilisiron mo. So on waɗi feere haa goonga ɓe o ƴetti reedu, waɗon mo embarqué, o yaha ko mawɓe makko. Ɗum ɗon wonaa dewgal. Hiɗon anndi hay Lislaam wasantaana ɗum ɗon. Hiɗon anndi hay Lislaam yiɗaa ɗum ɗon. Sabu no dewgal ko giggol. Giggol ko ɓoggol. Ɓoggol ngol taƴataa haa maayen. Jooni en yahay heɗitoɗen kadi son gooto. Son on ɗon non kadi ko Sayon Camara e Sorani. Ko kamɓe yimi on son ɗon kadi. Ɓe yaltini mo ko 2019 ɗo. May heɗitoɗen ɗon on vidéo ɗon. Arten jooni ko plateau men. Chérie, comment te dire que je t'aime ? Mon bébé, comment te dire que je t'aime ? Baby, comment te dire que je t'aime ? Bien amour, comment te dire que je t'aime ? Nela kanute salade. Nela fulute salayo. Nela kanute salade. Nela fulute salayo. N'écoute pas les jaloux, mon chéri, tout ce qu'ils veulent, c'est nous voir séparés. Ils sont jaloux de nous, mais ne savent pas comment nous l'avouer. Nalingi yo, baby. Nalingi yo, mon chéri. We are finally, we are forming now. Bara juguba, sambara nitili eta mamina, oh. Kama korombale, alumae, kere na mini gelema. Alumae, kere na dali gelemande. Alumae, kere na baro gelema. Ndela bebe, ilole na ndela kanu te sala. Ate sala de, ndela fudu te sala. Nafiriya salari mama, yefusi baleri mama, kame muya feya gilara, elle muya famufa. Asali jine fanyi mire, yuje fa ifanga fama sembe. Asali baleri nema, ifanga fama se. Ndela kanu te salade, ndela fudu te salayo, ndela kanu te salade, ndela fudu te salayo. Voilà, en arti toujours ko plateau men Alba TV, comme ɗon andiri noon ko Maria Diallo woni on e présente de émission on no wowiri noon ka wowi ɗon ka faala ɗon ɗon no yiɗiri ɗon ɗon. Joni en artay ɗon kadi ko émission mo gandanɗa hoore ma ko divertissement. Ko noon e yewtay seeɗa naaden clip, yewten seeɗa naaden clip, parce que ɗon andi ko ɗum woni ɓurninde jama on joni. Ko weltare, ko famare, ko andanɗa hoore ma, ko fuy ɗum wonen ɗen ni ni ɗo, ko wakkilare ka kafa Allah, ko émission men wakkilare, ko noon émission on innete. Ɗon andi noon ko Sister Maria woni on e présente de émission on. Joni e yahay toujours yewtiden ha joni e gorko on. Gorko on ko honno wawi wondirde e paykun, ko andanɗa hoore ma ko âge ji 13 o mari, hala ko 13 ans o mari e duuɓi, o addama e mariage, ko honno jon galle makko wawi mo jogitorde, malgré que ɗon andi mariage prématuré moƴƴa, mariage précoce moƴƴa, parce que ko neɗɗo mo mata addanaɗa, ko neɗɗo mo heɓali taw hakkil addanaɗa, ko neɗɗo mo heɓali taw expérience de vie addanaɗa, ko neɗɗo mo andanɗa hoore ma ko paykun, ko ya ne'umo, ko ya hollumo lawol ngol, ko ya faamimo fi aduna, ko ya hollumo, ko ya ne'umo, ko ya faamimo fi aduna. Encore une fois, hiɗon andi jama on joni, hay mo andanɗa hoore ma sa, so heɓi hay 20 ans, debbo ko debbo rek, ɗon andi hakkillaji amen mata, debbo ko debbo rek, hiɗon andi nene men anda fof, men wawata fof. Ko ɗum waɗi si ɓe ƴetti men ɓe okki gorko, gorko koyo waɗa men mottali, gorko koyo faami men, gorko koyo anda men aduna, andi men aduna, gorko koyo wonu hoore lawol amen ngol ko aduna e hoore lakara amen on kadi. Joni noon en arti ɗon, ko honno gorko on duwa ne'irde kum paykun, wona ya yennu, wona ya piyu, wona ya sunku, wona ya ñaaɗu, ko ya joƴƴinmo, yewtida e makko, andinamo ko honɗum woni fi dewgal, andinamo ko honɗum woni fi sunna, andinamo ko honɗum woni fi farilla, andinamo ko honno woni fi aduna, andinamo ko paykun, ko e altinama ka nene makko e ka baba makko. O addama hande kadi ko an woni fi makko on fof, hande kadi ko an woni kalifa makko, hande kadi ko an woni jongalle makko, hande kadi wona nene makko, wona baba makko, ko an modi makko, ko an woni fi fof makko. Wakkiloɗa famodiron e ɗum ɗon, hara a piyali, a yennali, a sonkali, a ñaaɗali. Sabu no sa ñaaɗi ko paykun o hulay, si a ñaaɗi ko paykun o wullay, a addimo ka o ala nene, ka o ala baba, ka o ala musidɗo. Joni noon ko a wawi mo wallude feere no andira aduna on, hara ñaaɗanali mo. Comme ni ma ko waxee rek, boo takkee jabar nga jëlee ko ci village bi nga indi ko ici au Sénégal, walla feneen foo ko mënti yóbbu ci àddina bi, surtout ko nekk koo xamante ne musul génn, musul xam lu bëri, yow yaa ki koy guider, yow yaa ki koy xamal, yow yaa ki koy dalal, yow yaa ki koy won yoon bi, parce que yow yaa nekk kilifam. Fi mu toll noonu, xamatul yaay, xamatul papa, gisatul benn mbokkam. Yow yaay léppam, donc yow yaa ko war a xamal lan mooy yoon, yow yaa ko war a xamal lan mooy li nga xamante ne mooy responsabilité jabar ci biir këram. Yow yaa koy won, yow yaa koy dalal, au lieu que ngay dóor, di saaga, di xas, di tàngal, jaru ko. Sa jabar la, toogal nga yedd ko, waxtaan ak moom, xamal ko lan mooy àdduna, parce que xale la. Xale boo ko takkee, jëlee ko ci village, indi ko ci ville, yow yaa ki koy yar. Da ngay recommencer yar à zéro, parce que yow yaa dem takk koo xamante ne xamul àddina, xamul sax lan mooy bëgg. À l'âge de 13 ans, nga dem jëlee ko kër ndey ak kër baay, nga indi ko fii nii, di ko torturer, di ko maltraiter, au lieu que nga koy yar, di ko xamal àddina. Joni noon, ɓay e yewti e ɗum ɗon, e yaha e ndaaroyen kadi vidéo gooto, après kadi arten ko plateau meɗen, fijen jalen. Ɓay ɗon anndi plateau on ko fii yewtere fii aduna, plateau on ko fii yewtere fii jama e jeunesse on surtout. Plateau on ko fii plateau rewɓe e worɓe. Ko en yewtu, faamondiren, wonen huunde wootere, wonen neene gooto, wonen baaba gooto. Plateau mon on noon ɗon anndi ko télévision Alba TV, ko ɗo o woni e dogude, ko ɗo o woni e yawtude, ko ɗo o faala ɗen kadi o doga, ko ɗo kadi min faala o yewta. Donc e yahay toujours ndaare vidéo gooto, arten e yahay ndaare taw Mouhamed Sodia, après sen arti kadi arten ko plateau men joni joni, ko yon amu mo fijon mo jalon en joni inchallah. Eni bombo. Namutoroma. Eni kombi. Namutoroma. Eri siliro. Namutoroma. Eri bombo. Namutoroma. E bombo maramena. Sira bayanera. Sese mito. Marie Amanessa Kuiba Kui. Inu waya amene wama. Awa Marie Amanessa Kuiba Kui. Awa sa Kuiba Kui. Ina dume bantatin sa Kuiba Kui. Dogi nande nanna. Nemwa mafuti fe weni wam. Ko amene nanna. Emwa mafuti fe weni wam. Inu waya ginande wamato. Awa Marie Amanessa Kuiba Kui. Awa sa Kuiba Kui. Ina dume bantatin sa Kuiba Kui. Iyo nene yena, ndiana mola nene yena. Yana suma gwelema noni, gele lamiri yena. Iyo nene yena, ndiana mo nene yena, ndiana mo nene yena, gele lamiri yena. Dogi nande nanna, emu ekonoma. Dogi nande nanna, emu metie noma. Nagine manara, apila tobiya. Dingana daria anafasila. Ipama na mankuisa Kuiba Kui mu Marie. Omo se fala mi de sa Kuiba Kui. Eso yi, eso yi, isambe nansebe ya. Oro me donyira sa Kuiba Kui. Agine yo. Oyo kame. Amende na fala ginende be. Kona kiri ya bandi gine nanna nira. Kono oba fala fe bandi gine. Ba bandi kame fanna. Kono oba fala fe bandi gine. Ba bandi kame fanna. O bandi gine ni madanne. Akere muri ma bandi kame sabe. Lubuto. Hakuyaba makwaranu. Hakuyaba makwaranu. Merinde baba. Meri mabarna kui. Merinde ngego. Meri mabarna kui. Awa yela fori mato abobo na tanna. Namalaila. Awunyi bara fuga peri kanan sama. Ahiye bara bira bombe nan sa. Namalaila. Afate bara koromoyo apampes nan sama. Ya kuduro nama. Afonde te nan sama. Namalaila. Imam bere made ya yera. Isa lima fa. Kuira sécurité nangili. Awa sa Kuiba Kui. Nantie gine mato kuira no bere ne yera. Ina nyi wunyi fansai. Ima kolon tuberculose na me contaminé. Wa matanga go. O bure fe matanga konaki. Awa sa Kuiba Kui. Nagi nagi ni mato sa Kuiba Kui. Joni noon en arti kadi ko plateau men Wakkilare, en arti kadi ko plateau men Alpha TV. Joni o weltanama onon fop, on salminama onon fop, kala mo nanɗa hoore ma mo suivre de émission o. O salminama moƴƴa moƴƴa kala ka woni partout dans le monde, o salminama. Joni en artay kadi ka waynodiral, ɓay hiɗon andi temps men on fayda koko lanni. Joni son sa ƴettoyi goɗɗo ko village a addimo ko saare, walla a ƴettimo hayso ko takko ma ɗon a addimo, woni paykun kun andanɗa hoore ma o hewtali taw dewgal, woni paykun kun andanɗa hoore ma o andali taw ko honno woni sunna, ko honɗum woni farata, ko honɗum woni responsabilité mariage, o anda e mum hay fus ko an andintamo. Joni sa andinali mo a addimo e piiro, e sonko, e violence, À la fin o résistay. Te so révolti rek moƴƴata. So révolti o yahay. So révolti on sonkay. So révolti ɓiɓɓe barko ɓe heɓotaako. So révolti ñande wo ko sonko, ñande wo ko piiro, ñande wo ko hiiro e ŋaayo. Ɗum ɗon noon haray hay gooto yelaaki ɗum. Ko ménage mo anndanɗaa hoore ma, ko ɗon Allah addu ma. Ko ménage mo anndanɗaa hoore ma, ko an e gorko mo Allah boolindir ma on, ko on gorko ɗon, ko on duwa ma wallude. Wallindiron, wonon huunde wootere. Wallindiron, wonon neene gooto, wonon baaba gooto, sabu no Allaahu lan ɗon okkindiri on haa pari. Allaahu lan ɗon o newni hakkunde mooɗon haa pari. Sabu so newnaano waɗataano. E toujours onon worɓe ko onon mi ɓuroto toraade. Taw on jombu goɗɗo mo yiɗaa on. Taw on jombu goɗɗo fii tun hiɗon mari jawdi walla fii himo mari jawdi. Taw on jombu goɗɗo fii tun kadi fayda hara ko mawɓe ɓen okkiri on nii rek, fii tun ɓe yiɗi on okkude. Sabu hiɗon mari moyen, ɓe ƴetta ɓiɗɗo mon, ɓe ƴetta ɓiɗɗo maɓɓe, ɓe okka on. Parce que ɓe kamɓe ɓe faalaa jawdi, hiɓe miila. Miile aduna, sa waɗii miile aduna, aduna ma on o yombata, aduna ma on o waɗay difficile moƴƴa. Parce que aduna ɗo miile yangay, miile moƴƴa, miile trop moƴƴa. Yimɓe ɓen a faalete e wonde ƴettude ɓiɗɗo ma okkaa mo marɗo mbuuɗi. Ƴetta ɓiɗɗo ma okkiraa mo mbuuɗi. Fii tun ɓay haray esiraaɓe ma kamɓe ɗon hiɓe hetti, ƴetta ɓiɗɗo ma naada ɗon fii miile aduna. Te à la fin haray ko ɓiɗɗo ma wonɗa tampinde. Parce que sa naadude mo, a alaa mo lanndaade. A alaa mo lanndaade si tawii mo yiɗi e si o yiɗaa. Gorko on kadi, e nde wonde o jaɓira, a okkii mo fii, a okkii mo fii Allah. Kanko o waɗa ɗo e mum profité, o ƴetta ɓiɗɗo ma on, o naɓa mo, o utilisira mo. So ɓe heɓidii ɗiɗo walla tato, o dégage mo to, anta hankadi tampere artanii ma, tampere artanii debbo on. A ƴettii mo, a waɗii mo sacrifié, a jonnii mo aduna makko on fof e gorko mo anndanɗaa hoore ma o yiɗaa mo. Ɗon noon hannde, surtout enen ɓe haalpulaarɓe, no tampini en moƴƴa ka dewgal, no sonji haa, kono sa yiɗii oti on, a muññoto fii Allah. Sa yiɗii oti on, a wonay fii Allah, parce que ko dewgal marɗen ka aduna ɗo. Mo alaa e dewgal wo, a wonaa e hay fus. No waɗi noon ɓe Allah newnanaali dewgal, ɓe wonay ka aduna haa ɓe iwa ka aduna, hara ɓe heɓaali moodi walla ɓe heɓaali debbo. Ɗum ɗon kadi ko ñaawoore Allah. Ɗum ɗon kadi noon hannde si min addii min yewtiri on e ɗum ɗo, ko laawol gongol goo, ko goɗɗum kadi min addanta on yewten e fii muɗum. Parce que ɗon inni plateau on, ɗo ko plateau kala mo nanɗaa hoore ma, ko faalaaɗo anndude fii aduna, ko faalaaɗo anndude fii no wondira e dewgal, ko faalaaɗo anndude o leñol muɗum, ko leñol meɗen ngol, ko ngol wonɗen e respectude. Surtout kala ka yawɗen wo hara en yejjitaali aada e cosaane. Parce que en alaa aada, en alaa ɓuri aada, en alaa ɓuri cosaane. Kala ka yawɗaa wo, sa yejjiti culture ma, wonaa a hay fof so hannde kadi. Jooni noon ko ɗo min woni on e waynitaade. Donc haray miɗen heɗitii on no yiiruɗon émission o wo, haray miɗen heɗitii on no nanirɗon émission o wo, haray kadi miɗen heɗitii on. Ɗon anndi ɗo ko plateau Alba TV, ko chaîne télévision Alba TV, ko kamɓe ko ɗo min wonatno e waɗande émission on Wakkilaare. Ɗon anndi no wakkilaare ko kaafa Allah. Wakkilaare yomba, wakkilaare c'est pas facile du tout. Wakkilaare ko ko anndanɗaa hoore ma ko wakkiliiɓe ɓen, ko ɓen mi woni haalude, ko wakkiliiɓe ɓen ko ɓen woni yiidude. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant bu baax a baax, di leen xamal ni émission bi moom fii lañ koy yemale ak yéen tey. Bu beneen yoonitee, inchallah, ñu gën a ñëw waxtaane ci yeneen thème, ci yeneen sujet, inchallah rabbi. Ñu ngi leen di tàggu, di leen jox dig daje ci fan yi néew, inchallah. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Léegi ñu dem seetaan benn clip, ñu tàggoo ak yéen. Merci beaucoup. Ko habboto mami ko haa mi Teddeendi mum ndin si peesa camion o townata. Ko habboto mami ko haa min dara si a artay. Ko habboto mami ko haa min dara si a waaway. Ko habboto mami ko haa min dara si a gaynay. Chéri yo, ko habboto mami ko haa min dara si ko gonga. Ko habboto mami ko haa min dara si a artay. Ko habboto mami ko haa min dara si a waaway. Ko habboto mami ko haa min dara si a gaynay. Chéri yo, ko habboto mami ko haa min dara si ko gonga. Sewa, tengoro.